bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen ko ɓaya Pindi TV jaam Allah waale monna talata capantati lewru août 2022 en garti huttude ɗon aadi roɓindu jayndeji ko sifa kella gadane jayndeji leydi Sénégal holkoɓe en jaynenkoɓe piniria bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo subaka gudditirten ko jaynde enquête. nden jaynde enquête article oɗon fannu dawrugol oɗon 14e législature mo leydi Sénégal ɓe lundiɓe leydi ndi heewide ɓeɗon jaynenkoɓe enquête mettata tigui welditinde ɓen lundiɓe leydi ndi saabu ɗiɗon konguiɗi Ousmane Sonko suudno e sanga tigui ɗiɗon subgoji ene wayno ganduɗa ko ɓen liddereɓe ardiɓe kaɗon landa ar Sénégal wondude Pape Djibril Fall kongui kay ene cuuti faade mumen saabu wideɓe Pape Djibril Fall on woni ganduɗa kay ko sarɗiyanke caɓanɗe jeeta ɓiijo ene ɓiijo mo Benno Bokk Yakar 84e député de Benno Bokk Yakar wona ɗum ko jeynen ko enquête jillimo toto Thiaroye Azur e ɗeɗon diƴƴeteli ɗo e lamol ngoye ñalawma hanki koye wiide tigui ɗiɗon toɓoli gaddi tigui caɗele oɗon diwan ko wona ɗum ko jeynen ko enquête gatti tigui oɗon ambulance jaggaɗo toto Kolda taw kay wone makko ko sakuji baɗɗi yamba ene wayno noon kene tolno e temedere e capanɗe temedere 25 kilogramme de chanvre indien ɗum tigui woni ko tawa e makko e wiide jeynenkoɓe enquête. Jaynde le quotidien de Madiambal Diagne atti tigui koye alhaali présidence gardogol on assemblée nationale du Sénégal ɓe mbi ko le choc des ambitions a yeewi Ahmed Aïdara holliti ko kañum tigui ɓuuri ganduɗa kay notade e lamade walla mbiyen ardade tigui on assemblée nationale du Sénégal kan woni tawtake hello jooɓo ene wayno noon kan haala ine jokki tigui hakkude mabɓe ɓe mbi ko jokkugol ɗeɗon diƴƴe toɓoli gaddi tigui ganduɗa ko hallaji kewɗi kono caɗele kewɗe teskama e nder leydi Sénégal saabu galleji kewɗi natti e oɗon saaha wiide jayniyankoɓe ɓeɗon le quotidien kono ɗum koɓe jullima leydi Mali arde natal on gardi de transition malienne wiyete ko Assimi Goïta colonel jaynde source arti koye Alioune Tall on mo ganduɗa ko maire Mermoz Sacré-Cœur e audience mo heeɓi ganduɗa ko président Macky Sall adduɗo haalullaji kewɗe wiide makko noon on entretien makko e président Macky Sall ko entretien mo ganduɗa tigui yowitake dawrugol wona politique ene wayno ɓe cuutani hen politique oɗon audience e wiide makko kanko Aliou Tall caggal ɗum noon o arti ganduɗa koye Barthélémy Diaz hollitino kañum ne yiɗino hebde audience fade président Macky Sall hayso tawi heɓani foof de ganduɗa koye alhaali dawrugol jeeya wiide makko kanko on gorko Aliou Tall maire mo Mermoz Sacré-Cœur jaynenkoɓe yusumaji en garte koye alhaali koɗon maaro ummi ko to enda kono kay ko maaro ollu ko buyi ɓe mbi que le Sénégal reason ene wayno ko menace kewɗe e oɗon plan national woni ceebo jeeya maaro e liɗɗi leydi Sénégal sabu ko hunde wawde addude caɗele tigui wiide ɓeɗon jeynenkoɓe l'observateur caggal kan ɓe mbi ko stock mo 2 à 3 mois ma laatu tigui lebbi ɗiɗi ha tati ɗo e nder leydi Sénégal kon maaro ittaka toto ende taw koy ko maaro o ol ko buyya jeynenkoɓe l'observateur mbaddi jonde oɗon ministre de l'eau et de l'assainissement oɗon Serigne Mbaye Thiam o arti tigui ganduɗa koye ɗeɗon diƴƴe toɓoli tawteɗo nder leydi Sénégal ndeɗon ngakkere ndiyam teskade ɗeɗo balɗe kala ene wayno débordement ngoɗon maayo walla mbiyenna on wame ganduɗa tigui ɗo ganduɗa dane maayo ngo foof nanni ndiyam équation inondation ɗo e Dakar foof noon arti hen probléme d'eau à Touba gam kay oɗon maggal foof de kanko oɗon gorko ja gorɗo o arti hen mbadi kuptidi ndi vox populi oɗo subaka ade koye keɓugal maggal mo Touba 2022 jogori wonde ko ñande 15 septembre Serigne Mountakha Bassirou Mbacké on khalife général de Mouride waɗi tigui jonde e ganduɗa kaya erade ɗiɗon ɓesguli Mouride kono kay watti oɗon conduite gam kaya needi huptidi nde oɗon maggal mo Touba e ɓeɗon kala gartira guilani mon kono gaari dow deere yuɓɓine dow deere wiide makko kanko oɗon khalife général de Mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké franco-sénégalais qui disent réellement les conventions d'entraide judiciaire et d'extradition ene way noon ɓe garti ndiɗon mbaɗi kubdindi possibilité gam kaya ɗiɗon partie ji kala wadde dénoncé ko way noon e mbaɗi kubtidinde wiide jeynenkoɓe ganduɗa ko vox pop jayne lasti e oɗo subaka arti tigui ganduɗa ko jillude ɓe mbaɗi toto aussi oɗo royaume d'Oussouya micro état au cœur du Sénégal ene wayno ɓe jillima oɗon aussi kono kay mbaɗi kubtidindi nguɗon laamu on gorko laami toon duuɓi nogas e ɗiɗi kamɓe jeynenkoɓe laasa ɓe mbaɗi toon jillu patam lami yiwa ɓe garti hen mbaɗi kubtidindi jande le soleil e ɗum tigui koɓe ɓoyino ɓayinde kala e ganduɗa kay sanga ndungu foye d'hivernage ɓe jolli ko toto Pakao dasi lame ene wayno ganduɗa kadi mbaɗa welnere kala e hitade welnere nde ɗon wiyete ko Danna Bengo festival maître chercheur ɓen tigui ganduɗa kay taw ko wañuɓe nde ɗo ladde ko kañumen tigui mbaɗata nde ɗo welnere ko fed mabɓe ngoɓe gowi wadde kala e hitade ɗum woni ko tawte hello sappo e goho ha sappo e nayyi nde ɗon jayde le soleil national jayde libération kewɗe winde
soda scandale tan ko révélation to Tivaouane Peulh ɓe mbi ko gorko goto jabtirtoɗo e inde ganduɗa kay Cheikh Boubacar Diallo ko kañum tigi fa jungo ɗum ko caggal teskede makko ɓoyde wadde violé cukalon nde won gon duuɓi jeegom e ko seeɓi ɗon ene wayno ngel cukalel ngel duuɓi jeegom ngel tigi ƴewno wadde violé nder huɓere tigi gona wonde mahede masugo ɓe ne timo toon ko toon tigi paye makko jungo mum e juuɗe dedeɓe leydi Sénégal kanko Cheikh Boubacar Diallo wa no kawren uddirde walla no aysen jeeya heewide jeydi stade kayre tigi udda dammal ɓe garti tigi alhaaliya ngal ɗon pottital Southampton Chelsea 18h45 nden tigi Kalidou Koulibaly e don men ndi kuccitare Southampton ɗum ko yowte Premier League kono ɓeɗon jeynenkoɓe leydi Sénégal e jeynenkoɓe stade garti tigi e Sadio Mané ngal ɗon natal ngal ganduɗa tigi teskama e nder ɓoggi karale kese nde ɗon welnande Bayern Munich waɗatno kala hitande moni kala waɗa pancang e costume ganduɗa tigi jogo oɗon vert mum taw ko biyeeɗa ene wayno noon kanko hollitiya diine makko kayne mo tigi jagguɗo ɗon biyen nden Bayern jaɓini ɗum woni tigi ganduɗa ko ɓesgu Sénégal fof yonni e oɗo saaha wonde Sadio Mané wasa tigi jogade oɗon butel bière hayso tawi tigi ko petto Bayern hayso tawi tigi ko isahankoɓe ɓuuri toon hewde kono kanko temo hedde diine makko ngol woni ha gaddanol kanko Sadio Mané sanga FA Cup ene wayno honon tigi wanno sanga tigi nde ɓen jaltini ɗum ko wiite champagne mumen e jara wadde mbiyanna Sadio Mané ne jokke diine mum kono ne jokke golle mum andude e haaju mum ɓesgu Sénégal kala doni momo yo jokku golle e ngal ɗon jaɓɓal ngal o yaɓɓi fatabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe to karallagal to wonno toon ko caatu waalo hofno haalirde ko gorko mo garle Moussa Nia adi bene kabaruji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen koɓe pindiri TV nder e bowo leydi yo Allah hokku en yalde dow jaam.